jam geno waali fini wiyete men ñande nasande tati Seedto ujunɗe ɗe nogas e jeegom ina hawre 15 humtorandu ujunere temen nayyi capannayyi jeeɗiɗi fergo goonga won goonga mo jiimi deƴƴotako ete somi haalani mi weltotako hetto ha mi jofna lundotako so a faami pammitoɗa a heñotako so a faami ngara pirta ba cokka ba walotako so a famani a rewani ganda a ɓamtotako gonga ko nangtade ko tiiɗi ɓoccittako mo nangte laaci mbati ma teɓɓito heɓɓittako miɗo sikki aynaɓe hande paami e gaynaka hanki nangtotako caggal nde yooro andini ko gandal woni ko wasotako janggen ko nafata wortotako ko noon aduna addiri woto wi a waylotako jangin ɓiye ko nafata wortotako ko noon aduna addiri woto wi o waylotako o janga sariya e qur'an o naftortako o fiile alpha e laafa mum tiiɗ kaka seekotako te so o namnama gande o jaabotako taw ko tabsir tabiɗo baasi mo Allah weltotako te go'o kuɗi e ɗiɗi leɗɗe so windama o tottama rendintako o janga o reena o rokke o naftortako o liggido e ɓe jangani tarani gardo o ardotako ete omo jagga ko gando o ƴewtotako meccal makko ko rondade ko teddi o rototako mate gonɗinde Allah ko welede leptede e basal ƴewtotako Puɗol Sey Kumar Bama ɓogge yo yurmede geno won e makko kanko e dendagal mayɓe e dande Maymun Oumar Diallo mo heelange Duɗal Pulaar Murtuɗo JOOB yo jam ñallu ñallen e nder hen